sari'u en jangin mabbe enen ko sari'u kewden wiita o ne salla i waawin wo duuna ha sa waɗi en wawno moƴƴi sa waɗani wawno moƴƴi badde dandu ila maghfiratin badde dandu fewde kafrangal min rabbikum ummorade e jommon wa jannatin badde dandu e wa fewde aljanna mo ganduɗa arduha jaajgol mum foti ko as-samawatu wal ard jaajgol aljanna asamanuji jeeɗiɗi e leyɗele jeeɗiɗi so mbaɗama nguru ngotu e aljanna goto foti badde dandu fewde on ngo oɗo wi asamanuji jeeɗiɗi fof so ɗi jokkodirama waɗama nguru ngotu leyɗele jeeɗiɗe fof mbaɗama nguru ngotu o wi oɗon galle Aboubacry mo jogori rokkede o ɓuuri ɗum yaaji fadlan an gayri ala ko haali ko heddi ko kam aljanna Aboubacry o ande kam aljanna nela kam ɓuura ɗum yaaji sincan mo Aboubacry jogori rokkede o ɓuuri asamanuji jeeɗiɗi yaaji ɓuuri leyɗele jeeɗiɗi yaaji sabu lima warada anna jibrila oɗo malayka yasiru bi ajnihatihi 600 fi milkihi shaharan andi jibrilu o meeɗa wadde vitesse takkude 100 o meeɗa jibril jogui ko temedde jeegom wibdu o meeɗa takkude 100 kanko ko bibje ɗi tan no doggirta asaman jeeɗiɓi leydi jeeɗiɓiri majango yitere tawetima jeeɗiɓiri ko bibje ɗi dong o meeɗino noon namdade Allah o wi sincan Aboubacry o omo ñaagui Allah yo yamirmo o waɗa vitesse sa o fo takka temedde jeegom ɗe fof o diwra ɗe omo ƴeewa ɗo galle Aboubacry haaɗi o diwi lewru o ronki anduɗo arti te majango yitere asaman jeeɗiɓiri leydi jeeɗiɓiri lewru omo dogga e aljanna Aboubacry o ronki anduɗo haaɗi o arti o wi subhanallahi Allahu faami ɗum ɗon kadi o wi sa yo haali asamanuji jeeɗiɗi leyɗele jeeɗiɗi galle goto ɓuuri ɗum yaaji eywa ɗum ko ha haqqille ma wawa famde kono ɗum kay ɓuuri ɗon ko haqqille ma noon ene en faami kam asaman no way yajjeni so wiyama asamanu jeeɗi fof mbaɗe nguru ngotu no leydi wa yajjeni so wiyama leydi fof mbaɗe nguru ngotu ɗum ɗo kam wiyama aljanna goto ɓuuri ɗum kam aɗa faami kam ɗum nen yaaji kono aljanna kay ɓuuri ɗo aljanna haalatako sabu o wi ko rokkan makko ko miijo meeɗa miijade ko haqqille meeɗa calculde ko yitere meeɗa mi yiide ɗum o rokkata neɗɗo to aljanna allazi uiddat ene heblana on aljanna allazina no ɓen yunfiguna ɓe ene nafqa jawɗele mumen e ɗoftare Allah fi sarra'i so tawi dañi belweltoji to banggue newuya wadarra'i so dañi loruyaji ene nafqa wal kadimina ɓe ganduɗa ene motta al ghayda tikki ɓe ganduɗa so tawi jomum waɗama ko ene tikkini ɗum salo tikkude on wiye kadimina al ghayda salo tikkude hayso yaafaki kam salo tikkude ko ɓen o wi kasmul ghaydi salade tikkude mottude tikkere mum min a'damil ibadati ko ɓuri mawnude dewe Allah o warada man kadama ghaydan joli e hadis kala mottuɗo tikkere huwa yaqdiru ala infazihi omo wawi sinude ko waɗa ko omo wawi fiide piimi makko e mbimi makko wawi ɗum o motti tikkere o sali tikkude o ɗacci neɗɗo o mala'ahullah wa imanan Allah hebbinay makko hoolare hebbinay makko wete limanako kono noon andi won imamu Shafi'i ene wiya man istaghdaba wa lam yaghdab fa huwa himaru kala mo tikkina sali tikkude ko babba kala tikkina baɗaɗo ko ene tikkina ɗum sali tikkude ko babba kono noon fa annahu mazmumun wa muqtadal ayati annahu minal muttaqina wana ay ko yiɗi haalde bi anna kalama Shafi'i yuhmalu ala idha ma ra'a hurumatillahi tuf'alu wa lam yanha anha wa lam yaghdab li ajliha on woni babba gede Allah hurumaji Allah ene kunce ka jurɗo njiya gede Allah ene bonne diine Allah ene bonne a haɗani a mettinani an ka mbabba wona hurumade an kay so huruma huncama yaaf
ko hurum Allah ene hunce jamma e nyalawm gede Allah ene bonne jamma e nyalawm dum tikkinanima dum mettinanima a habaka hen a tikkani hen an ka babba ko an o wi wana dum dum woni man istaghdaba wa lam yaghdab haade ka juldo so ko hurum Allah huncama podda ko mettini sada wawi kada sada jogi pimi e mbimi kada sa ala dejja kam sa ala ma cekka tikka calada annene biya mbade ko weli on tawde on kuulani Allah gandinabe awela ko be mbadi ko kono enen hande ko huruma so huncama tan lawoda nena kala hurumaji Allah nana kunci ay gordillaji kono nyane memada fo biya woy sayo minne pourquoi ko yaware o wone am ni Allah ka yawama mettina wana Allah nana Allah kay hodo daldi hen Allah ne wawani hoore mum kono wimo ko ya habe daña Allah horo dalde ho Allah kay ne wawani hoore mum Allah kay sa jingani ne wawi kono non o yamiri ko enen kabe den dañen ko dañete hen ko kono so welama kay way sa wi ada wada musique o coupa kuura ada jogol wat sa wi ada wada khumbal o wari yummade Allah kay kanyum so ko ada wada belade ko Allah wela so heli koyde ma de a jogol yaade so walla reedu ma musa walla yiije ma musa walla wumno wani ayata ala o Allah kanyum ko wela fo kanyum wada so dum o wirata yo en kabe enen kay ko enen waddi so tawi fijirde wadi jihen ton kabe den pindire den so dum ala se en bawa dum keben gallidi men kam mettinen ko tan belto den kam woni kazi min al ghaib ko gadi tafaga lil imam al hasan zamanu khilafatihi odo imam al hasan sahande o lumti o woni khalifa wa kana haliman jiddan biyama al hasan kanko ko neddo mun anna rajulan qadima alayhi gorko goto arino e makko liyam tahinahu ha jarribo munyal makko fasara yasubbuhu on wone qattademo wa yasubbuhu ene qattom wa yatakallama fihi ene haala makko ko met kono wo huwa yabtasimu musa فقال له الرجل غركو او ويما كو موساتا كو اهولتان ان شتمتني واحده ساجتتي ماما مي جاتore wotere ewa satamtuka mi'atan mi jattoma temedere jattore gorko o woni wiide mon gorko wimo sajati so gotel tan mi yofto temedere فقال له الحسن حسن جابي مويمو ان شتمتني مئة ما استمتكو واحدة هاي ساجتي ماما مي تيمدر مي وانا جفتو ay goto mi yattita inde de pote فوقع على قدمه تن اون يعني ايسو مكو وقبله بوچيمو وقال ويمو اشهد انك على خلق رسول الله والله من سيني الله كوي تاغو نلا الله تاغدا والله كم وانا eden biya so babba fettitima kam bab so tawi neddo bondo hayle ma ko boni a yoftima kay anne kay ane makko ko gon bon o to wimo ko bondo kanko got ay anne kay ko Allah ne bonnuma anne kay Allah mojjinari mo sonna Allah mojjinno ma kay wopam biya ko bondo ma Allah bol wala afina anin nasi Allah kadi ene fodani moƴƴere ya fotobe yim be ganduda toje dumen ene mbaabi yoftade njoof jaafi andi mottude tikkere mum salo tikkude e yafaade wana goto neddo wanma ko ene tikkin ma caloda tikkude kala ko mbadantuno dama ada wadanamo wana yafaki mo ko bi kay ayaafi mama kadi buri timmude calade tikkude ndene moƴƴi kono di annal afwa a'ammu dum buri wada o wi sanani dum إذا أبي كما إذا سبه وهو غائب فبلغه ذلك فعفى عنه من غير أن يستقرد الغضب كل بيت عافين عن الناس نبي حافظ وانا دو جود نيود حافظ بعد أخبارك حافظ نيوي ألوسيا يا حافظ هندي من بولي لا كيدن ما تن حافظ يا في ما الله إن لا دم o yaafo o man bolel o wasa tikkande dum ay be jindirani kada o yaafi mamuti o tikkanani ko o wite afina lin nas wana kay patta e man bolel tan
ewa hayso haɓane mum o nangira ɗum wonko wimo o nanti o tikkana ɗum so wimo tan hayso wirtima tan yaɓɓi paɗe makko tan o wi an a ƴata ko jaɓata paɗam ɗe ko min mi yaɓɓi paɗe ma a yaɓat tan wonta haare ala wonko wonno hakkude mon ko adi ɗum ɗo wonani tan yaɓɓude paɗe tan nadde haare ko kewɗo واتفق للإمام زين العابدين جيال الله قوة تانم سيدنا علي وزين العابدين أن جاريته قرطمك وكانت تصب عليه ماء الوضوء أن وانينتنو من ديام سلك ثم سلك وجدت ستالة تيمنا مكو فساق ودان إبريق ستالك يعني على رأسي أهار مكو إنم بيتم بولك أن ستالة كوب عرب ستالة كوب عرب ibri'u ko arab ko mbulku wiyete mbulku o yane hoore makko kanko baabiraaɗo juurtanteneeɗo o korɗo o ko juurtano satalla ka ɓoccite hoore junngo mum yane hoore makko heeli hoore nde heeli kanko imam zeynul abidin tanum seydina ali rafa'a basarahu laha tan o waɗini o hooyni korɗo o wiimo wal kasimina al gayda allah de wi fodani mottoɓe tikkere moƴƴere o heɓɓiti o wi kasamtu gaydi wadde mi motti tikkeram mi hayti tikkude fa qalat korɗo o wiimo wal aafina anin naasi allah fodani kadi yaafotoɓe yimɓe moƴƴere dey o wi korɗo o afawtu anki mi yaafi mamama korɗo wi wallahu allah de yuhibbul muhsinina allah de en yiɗi moƴƴinɓe de o wi wadde anta hurrun li wajhillahi yami rimɗinima sabu allah ok so korɗo andine hela hoore makko gila ñandete tawde so heeli hoore yaafete kadi masala rimɗine ɗum fof ko moƴƴere waɗini sanno wona moƴƴere ko korɗo makko heeli hoore makko ñenen jam ñallata am sanno ko baɗono Demba ni jam ñallata walladina e ɓen ɓe ganduɗa ida faalu fahishatan so tawi mbaɗi ko wiyete bonande bakkat kazina ko wayno jina jini aw zalamu anfusahum walla tooñi koye mumen holɗum ɓuuci debbo janano tan zakarullaha ciftora allah ko ɓe woni ɓe allah yaafi fastaghfaru li zunubihim tan imsino bakkatuji ɗi mbaɗi ɗi imsino aya o noon o jippi ko fi haqqi rajulin tammarin gorko goto jeeyannoɗo tamaroje marrata alayhi imra'atun debbo goto meeɗino wirtademo wa aradat an tastari minhu tamran debbo o yiɗi sorude makko tamaroje fa a'jabathu kanko gorko o no debbo o wayyodeni ha wimo ha ɓurti faqala kanko gorko jaljallo o wiyani laha debbo o inna tamral jayyida dakhilal hanuti tamaroje moƴƴe ɗe ɓurɗo yodde ɗe nana nder bitik fadakala ma'aha al hanuta kanko gorko o naade debbo o to nder bitik to wa fa'ala ma'aha kala ko welimo o wadde debbo o ma adal ilaja so wana ittude kakon makko waɗe debbo ko heddi fof waɗi wa aɗaha tamra o itti tamaroje ha heewi o rokki debbo o yehi debbo o yehi tan fatazakkara haybatallahi o miiji allah no fotini wa iqabahu o miiji lefte allah no fotini fa jaa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam o ari galle nelaɗo omo nimsiti yabki omo waya ɗum woni zakarullah ɓe ciftora fastaghfaru li zunubi wa man yaghfiru dhunuba ala mo ene yaafo bakkar non illa allah subhanahu wal jafato Allah wi taw walam yusirru taw ɓe ndumaki ala ma faalu e ko ɓe mbaɗata ko ɗone ɗon tan ɓe gop wa hum ya'lamuna ɓe gandi ko ɓe meɗi ko moƴƴani ɓe tubani Allah Allah wi ulaika ɓeɗo jazaa'uhum jobdi mumen maghfiratun ko kafrangal min rabbihim umrade jawmen wa jannatun jobdi mabɓe ko gese aljanna tajriɗe no doga min tade lismu ala naharu pisinaji khalidina fiha ke ɓe ñawana ɓe catal se ɓe naati ɓe jaltata wa ni'ma tare ajru jobdi al amilina golloɓe ko mon aya garo o
jippi ko ne polgo uhudi wadi kada khalat alla wi be bennino min qablikum ko adino on sunanun laabi heferebe e munyenede caggal dum nanga alla yi fasiru onon julbe be nje fil ardi leydi fanzuru ndare kayfa kana no latori aqibatu watande al mukazzibina fennobe nelal odo cune de so on polama fa inna ma amhaluhum li waqtihim bodo munyana be tan ha seeda haza o qur'ana non bayanun ko communique linnasi wonande yimbe dandangal pop ko hudan ko pewal ummarade e majjere wa maw'idatun ko wa'du lil muttaqina wonande hulbe Allah allawi wala tahinu hoto lo e habde hefere wala tahadanu hoto cunode ko hebi on e walde uhudi wa antumul a'launa onon goni folbe in kuntum mu'minina bayde odon gongini Allah e gonga allawi in yamsaskum so tawi hebi on daruhun ko wiete juwande faqada masal qawma hebina hefere be kay daruhun juwande misluhu hono ko hebi on ko misluhu hono ko hebi on ko on dum hebino be to walde badri kono non hay hunde allawi wotilkal ayyam in ma nyalawmaji non allawi nu dawiluha e min pirlita nyalawmaji di baynan nasi hakkun yimbe hande ko beten jango ko be non tan min badirta wana nyana kala kay baba libi dum kay yabani on polina nyanden hande kadi pole don allawi wadirni ko wali ya'lam Allah bele Allah anda e gandal penji allazina ben amanu be ganda ko gomdinbe Allah e labbidi limanagu men wa yattakhidha minkum o jogito e modon shuhada be ganduda ko sahodinbe o teddinira dumen aljanna wallahu Allah la yuhibbu zalimina Allah yida heferebe ala Allah kay asayi hokkibe nema ko istidraj tan ko captol tan o mo munyana be tan ha boya وليمحص الله ها الله فالتو الذين بين آمنوا بين غندا إن غوغني الله لبني إمن بكتوج ويمحق الكافرين وهلك هفرب أم نتوني أنون جلبة أحسبتم أن تكاد أن تدخلوا الجنة أدنى الجنة توا لما يعلم الله توا الله أنداني الذين بين جاهدوا منكم بين كبيرمون ويعلم الصابرين توا الله بين منيا إمون إشاد ولقد كنتم والله نوم أنون جلبة تمنون الموت أودن غودانو مايد من قبل كو أدي أن تلقاه ne kawrato ne may odon julbe odon jinno mayde gele jihad arani ende jihad arinde non biidanu odon biya odon julbe be odon biyanno ay wa layta lana yawman ka yawma badrin halla way Allah da kari nyalama hono nyalama walde badr lina la ma nala shuhada bele min kebe ko tawnobe walde badr kemno ko odon biyanno no tamannawna al mauta min qabli an talqahu odon godano dum بمعنى تتمنون الموت وإتا وما بتاء ابتدى قد يكتسر فيه على تاء كتبيين الإبا كتبين الإبا تتمنون الاتتاء ان غوت هدي تمنون عندي والد بدري الله حالي حديث القدسي نلا الله حالتني نبي إطلع الله على بدر الله جل تيما اتوانا والد بدر فقال الله بي اعملوا ما شئتم قال كو ويلي اون بده فقد غفرت لكم هن كنتم يافي والد بدر ينون allawi laqad ra'aytumuhu joni non on ji sababuji mayde hol gon sabab mayde hare sabab mayde hare wa antum tanzuruna wala dara tesko de wa nazala aya garo o jippi ko fi hazimatihim de be polande lamma ushi'a anna nabiyya qutila nde sakta e yimbe he wonde annabi o warama nafiqeɓe mbi in kana qutila farji'u ila dinikum tawde o warama wonte hefere oɗo aya duttuɗe gonte hefere Allah wi wama muhammadun wanani muhammadu illa rasulun so wana ko nelaɗo tan kada khalata bennino min qablihi ko adinoma ar-rusulu nelaɓe afa immata bele so o mayi aw utila walla o warama tan in qalabtum dutto don ala a'gabikum e cagle mon gonton hefere nelaɗo ko net so mayi tan gonton hefere gande wa man yanqalib kala mo rutti ala agibayhi e cagle mum falan yadurra Allah shay'an wa lorlude Allah hay hunde inna ma yadurru nafsahu o lorlatan ko hoore makko aya odo sayyidina Abubakar nyalama mo nelaɗo Allah burti nyande hen sayyidina Abubakar halimu yawma wafatihi
sallallahu alayhi wa sallam hina ɗasat uqulu sahabati hina ɗasat uqulu sahabati sahande yeyyeyti anani haqqillaji sahaba wartadda manirtad jartodini on jartodinto hatta qala umaru ha sayyidina umar wi kullu man qala inna muhammadan qad mata ramaytu unugahu bi sayfi kala e mon biiɗo muhammadu mayimi taƴadani mum joni فبلغ أبو بكر الخبر حالك ينسينا أبو بكر يهي قلم ويسونه أنا دبيتون فدخل على النبي أميتون سيدنا بلال تويمتون وأري قلنا لار الله صلى الله عليه وسلم وكسف اللسام وإتي مثلا سدار سدينون إياسنا لار الله وإتي سدار دي وقبله أبوشي لار الله بين عينيه هكذا جتمم وقال ابتأ يا حبيبي حيا وميتا أن قدم أورين غوردا أورين مايدا كنت أود لو أفديك بنفسي ومالي سنك سقم مسوتر ما فتانم دو مسوتر ما جودم دي ولكن قال الله إنك ميت الله ننبي كمايو وإنهم ميتون كبير يا ماي بينك بمايو وخرج كم سيدنا أبو بكر ويالتي وجمع الصحابة أورندني صحابات وسعد المنبر وأنبيدو منبر وخطب خطبة عظيمة وخطبين خطبة موت قال فيها أوي إندر خطبها أيها الناس إيه من يمبي من كان يعبد محمدا قال إمن دوانو محمد فإن محمدا قد مات محمد كم يهي ومن كان يعبد الله قال إمن دوانو الله فإن الله حي لا يموت الله نون إن وري وانا مايو وقد قال تعالى سبو الله حالي إدفترمم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل فثبت الناس إن بهم كانت حق الله جنغرت حتى قال عمر والله كأن هذه الآية لم أسمعها إلا من أبي بكر سيدنا عمر والله أودا أي تكنو ميدا تلاد ميدا نندم إلا سونا يكون سيدنا أبو بكر تكو تلنا ميجتين وسيجزي الله الشاكرين ما الله يمنتبه وما كان لنفسنا هانان فتان أن تموت نماية إلا بإذن الله سوانا وندينا ور الله ما يدنون كتابا كفر لأنني كفر لأني مؤجلا ودان لجال كوكو ويندا نودا لجال أردتاكو واتنتاكو ستوي ما يديونتي كوكو ما يتيتن سايهي جهادي كما يوم ساجودي من كما يوم ومن يريد أن مموي إكو غولة كو ثواب الدنيا مبرجتاري أدونا تان نؤتيه منها من تتمدوم أدونه قدل نون على نامة الآخرة أي ومن يريد ثواب الآخرة وان موغلوتي نون مولاتي نون إنا غولة كو غولة كو مبرجتاري الآخرة تنجيدي نؤتيه منها من قدنا مؤهون مبرجتاري ديتو الآخرة وسنجزي الشاكرين من يبري يبويد ما انتنوب إنما الله وكأين هيبي من نبي النبي قتل براد توما معه وند مكو ربيون دنت كثير كيود هيبي النبي برادو كاي دوا دنت كيود نغوندي بون كون هاي هوند كون فما وهنوا توكلان بما اصابهم كو هبي دمن في سبيل الله دين الله وما ضعفوا لاني جهادي وما استكانوا جنكناكي اند هونو مبادون ني على هوتو مبادي نون ila utira nabi wi'ama annabi barama tan jomdon heewi annabaabe warabe taw ne gonde sahaba mun taw jomay ha wallahu lam Allah yuhibbu as-sabirina Allah non en yidi munbe jarabu yaaji anani wama kana qawluhum wanani kongudi mabbe nyane annabi mabbe wara illa an qalu so wanabe bi ay wa rabbana jomi amen ighfir lana yafu min zunubana bakkatuji amen wa israfana e jawtugol amen katudi fi amrina e alhali amen anani dai wa thabbit tabitin aqdamana pele amen wansurna wallu min ala alqawmi yimba alkafirin hefere allazi fa atahumullah Allah adani be thawaba dunya bargitari aduna ni Allah hokki be galle aduna be nyaami o husna ko buri mojjude non thawabil akhirati bargitari l'akhirah na aljanna nan ton wallahu lam Allah non yuhibbul muhsinin Allah en yidi mojjimbe ya ayyuhalladhina amanu hey mon gomdinde Allah in tudi ulladhina kafaru so on doftima heferebe ko bi'ete on barko yaruddukum be dutta on ala a'gabikum e cagle man gonton hefere fatan qalibu dutta don khatirin on goni pertube baldaccu kay Allah mawlakum woni ballo mon wa huwa Allah khairun nasirin walla fokan ko buri mojude waddu dofte dew
sanulqi Allah wi mamin beddo fi qulubil ladina berde ben kafaru yeddunot mamin beddo berde mabbe arruba ko wete kulul mamin bad berde de ngona gaftaade aha bima asraku sabu ko be jedduno Allah to bima asraku sabu ko be jedduno billahi Allah ke be dendini Allah ko wana e Allah malam yunzil bihi ko Allah jippinane dum suldanan hujja wa ma'wahumun naru tapporde mabbe ko jeygol wo bisa mbos maswa tapporde adh-dhalimin hefere be tawde ko jeygol wala qad sadaqakumullahu wallahi Allah gomdani on wa'adahu fodore mum holden fodore iz tahussunahum tumande o nanani ndebe kabe modo iz tahussunahum tumande be kabe mon bi iznihi e yamirore makko kanko Allah hatta idha fashiltum ha kuldon harande watanaza'atum lurondirdon fil amri alhaliko nelad Allah wino on ko wa asaytum gofdon yamirore makko goppudon palasuji mon taba sabu dabbude galle min ba'di caggal ma arakum de Allah holli on ma tuhibbuna ko jitta Allah wi minkum ene mon man yuridu dunya ayna habbi way wawde nafti ayna habbi way wawde nafti ay do joni sarana kitan biya ma tuhibbuna minkum den non jiboto den hala ka fewata ha wadde ma tuhibbuna ko jiddon Allah wi minkum ene mon man yuridu dunya be ganduda ene jidi tan ko aduna goppi palasuji mon wa minkum ene mon man yuridu al-akhirata be ganda muy tan ko l'akhara ko wayno ben ko wayno Abdullah ibn Jubayr en ben ko l'akhara tan jinno summa sarafakum Allah firliti on ay wa masalan rutti on bil hazimati anhum ga mabbe anon hefere be ay wa kambe hefere be Allah rutti on be diddi on liyaftaliyakum Allah wi badrini ko hawa jarribo on wala gada afa ankum ko baddon ko non ko yafi mo on wallahu lam Allah zu fadlin kanko woni jombural alal mu'minina jul izi tusi'iduna tumane goddudon eleydi ndi odon doga odon ngabba odon doga wala talwuna on onyata ko ala ahadin hay goto on saha war rasulu nelado yad'ukum ena nodda on fi ukhrakum caggal mon en wi ilayya ibadallahi ilayya ngare onon jiyabe Allah ngare cali don artude fa athabakum Allah yobi on ghamman polgu hol ngun polgu go woni sababu go polgu bi ghammin sabu sunin denelaado Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yobi on polgu ngu woni sababu mum ko sabu on sunin denelaado Allah baddo denelaado Allah sunnu Allah wadi on pola don onon Allah wi wadiri haadirene on ko li kayla tahzanu bele mbason sunade ala ma fatakum ko faturi on e galle de wala ma asabakum bason sunade e ko hebi on masalan e hare he wallahu lamdo Allah non khabirun kanko woni competido bima ta'maluna ko golloton humma anzala alaykum Allah jippine mon min ba'dil ghammi caggal ngudo pol Allah jippine mon amanatan ko wiete hoolare holden hoorare nu'asan mon ada habe sa watti mon de kay adani pol adani holare yaghsha ene mewo woni ene nata da ifatan fedde minkum e mon onon julbe be jiya kefero ara wana e merade sikka ka dani tampina e be dani do ngol ko koygol so kefero fani jona finat julbe be fakanu yumiduna tahta alhujafi wa tasqulu suyufa minhum ya jomdano hasila musama taw ngoda ko habe wa da'ifatun fedde ene mon nafiqebe ben qad hammatuhum anfusuhum ben himman dum ko koymande wonno ko walaaki ben ngongata yazunnuna en jikka billahi to Allah to ghayral haqqi jikke mo wana gonga holi on jikke zannal jahiliyati jikke majjiyankobe be cikka nelado ko wara be cikka nelado walletaaki yaquluna be gona wiide hallana min al amri min enen kay alana en e polgu min shay'ira huude enen en polata kaden mayata ne mer ndeke fa husnu zanni billahi min alamati al-iman mojjinde jikke mum to Allah koy maleji wonde juldo jeya sabu Allah haali to hadithul qudsi o wi ana inda zanni abdin bi min do maccudam jikki mi do bodo don ndeke fal yazunna bi ma sha'a neddo kala ko yidi yo jikke am ko jikkuda fof dum wonan maga listikharma jewtan ko jikkuda Allah fof kala ko wonan ma to Allah to bangi jikki ganda ko dum wonan ma to Allah to tay ko mojje
feere ɗum wonan ma to Allah tawi bonane ganda feere ma boni jikke ma ko wonan ma to Allah fof ɗum tan tawata to faman arada an ya'lama aqibata nafsihi falyanzur ila zannihi bi rabbih sadi yiɗi andude wattande alhaalima ƴeew ko jikkuɗa to Allah tan ko cikkuɗa toon fof ɗum to gasi قل ويب إن الأمر أي على هالي كله دندانغل مم لله كو الله تام الله ودata ko wela yokfuna allawi nafiqeɓe ɓe cuuɗa fi anfusihim mabɓe e nder mabɓe mala yabduna ko ɓe penninanta la ko wonandema yaquluna ɓe mbiya law kana lana sanno laatanima min al amri ala haali shay'un hunde ma qutilna ha huna min kaɓetake ɗo e fereɓe nafiqeɓe ɓe mbiya sanno ko minen jeyno koye amen wallahi min kaɓetake قل ويبه لو كنتم في بيوتكم حيث أنغوني تندر تودي من تو وفيكم انيمون من كتب الله عليه القتل ما الله ويندم مايده نركتم لا برز ما يلتو الذين بين كتب كتب بين غندا ان نياوا عليهم القتل مايد ila madaji in fewde lelorɓe mumen so tawi a sikki sa jooɗima ene hanma mayde a juumi o wi hayso on gone nder cuuɗi mon on guddi mo Allah ñaawi yo maay o on ma yaltu yaha to maaya to maaya to ma yaltu maaya to a jotta ko suuma ko maɗo maayata ɗo ay haara jeeyanoɗo liɗɗi o wona o dawɗo o fay jorbolo nayi pañeji makko o faye artude mo jole saret o ari ha sara jalani o tellini o telle saret o o ari ha coɓuƴel ne wonɗo no leeli o maayi hiko anno mo mayde saret walla maayi o wasa daw ɗo Allah wi a leloto ɗo ɗon ko ɗon leloto o wi o warata anna Suleymana bun Dawuda oɗo gorko kana jalisan o meeɗino omo jooɗi kanko Suleymana bun Dawuda omo jooɗino wo idabi malakal mawti ndeke yo malaika mayde o qad aqbala ala Suleymana are Suleymana bun Dawuda fa qala lahu afami wa nadara ila rajulin malaika o futtini gite fewde e gorko goto fi majlisihi ene batu makko kanko Suleymana bun Dawuda farta'adat fara'idur rajuli kette buhe gorko o wone signude falamma zahaba malakul maut malaika mayde o nde yehi nde ay o artan kanko malaika o andi malaika arta koye mbaadi gorko dari e batu Suleymana gorko goto ne wonno ɗon tan malaika o futtini gorko o giti tan gorko o wone signude tan malaika mayde o fay kodduwar daroyi toon hay kodduwar heɓoy toon jooɗi jibi Suleymana wonno ko hoore fode tan gorko o wi Suleymana ya nabiyallahi inni khiftu min nadarati hadha ar-rajul o wi oɗo gorko de gite mum ɗe mboɗo hulide gorko o wi noon Suleymana wi huwa malakul mawti oɗo wana gorko ko malaika mayte qala ar-rajulu gorko o wi murir riyaha li tadhhaba bi ila aqsal bilad boɗo ñaagima mbiya hendu yo wallan weddoyomi kodduwar lakuta hendu ndu yo nawam toon koɗo ñaagi ballami hendu ndu weddoyomi lakuta joni joni Suleymanu hendu wi naame so weddoyomo lakuta no hojam tawa hendu weddoymamo lakuta o tawi toon Azra'ilu itti fittanu makko fodde leƴƴanta ida bi malakal mawti ndeke yo malaika mayde o qad aqbala ala Suleymana arte Suleymana fa qala lahu inna allaha amarani an aqbida ruha dhalika ar-rajuli bi tilka al-ard Allah yamiri kam yomi tamoy fittanu oɗo gorko to lakuta ɗi garmi tawmomi ɗo e batuma ɗum haawimi no holno ɗum wonirta min kam de tawmomi ɗo tan fa lakuta daroyi joni noon fa kana minhu ma kana ko wonanno e neɗɗo ko wone makko mi warimo o yehi
ay fa huwa qad kharaja hariban ay oɗo gorko o yaltirno ko pour dogde wana kono wo fil waaqi kharaja li masra'ihi yaltinima ko pour o lelo yoto ha ɗum woni law kuntum fi buyutikum wallahi so on gone cuuɗi mon la baraza ma yaltu allazina no ɓen kutiba ɓe ñaawa alayhim mimma alqatlu mayde jalta ila madaji'ihim fewde lelorde mumen maɓe jaltu ɓe mayato Allah ne dogo waliyabtali Allahu Allah wi waɗiri ni ko waɗi ko waldi uhudi ko Allah wi waɗiri ni ko bele o jarribo Allah anani ma fi sudurikum ko wone ɓerɗe mon bele kon naafigeɓe walla kon julɓe awa anda hen ɓen wali yumahhisa ha o falto ma fi qulubikum ko wone ɓerɗe mon wallahu lamɗo Allah alimun kanko woni ganduɗo bi zati suudi ko wone ɓerɗe hay hunde suuɗatakum innal ladina tawallaw minkum ɓen runkitiɓe mon hare nde yawmal tagal jama'ani ñalamomo pelle ɗe potti anani de ɓe dogi kamɓe pop innama stazallahum cheytanu kamɓe julɓe dognoɓe ñande hen ha keddi sappo e ɗiɗo Allah wi ñande hen tatiniɓe ko cheyɗani soksokiniɓe bi ba'di sabu yoga ma kasabu koɓe paggiti e bakkatuji hol ɗum woɓɓude yamirore nelaɗo Allah wala qad afallahu anhum hande noon Allah yaafima maɓe inna allaha Allah noon gafurun kanko woni jafotoɗo julɓe halimun muñanɗo ɗumen ya ayyuhalladhina amanu hey moɗon gonɗiɓe Allah la takunu hoto laatoɗe kallazina oɗon bayno ɓen kafaru yeddunoɓe hono naafiqeɓe wa qalu mbiyani li ikhwanihim musidaɓe mumen ida darabu so tawi musidaɓe ɗannima fil ardi e leydi ndi so bandiraɓe ɓe ɗannima kamɓe naafiqeɓe so bandiraɓe ɓe ɗannima maayi koggo walla maayi kodduwar aw kanu ghuzzan walla bandiraɓe ɓe jeehi konoyi mbarama ɓe mbiya law kanu indana sanna ko ga amen gaɓe gonno ma matuɓe mayatano woma ɓutiluɓe mbaɗatake Allah wi la taqulu ka qawlihim onon julɓe ora kaale konguɗi ɓen ay liyaj'ala Allahu zalika Allah wi waɗiri ngol ɗo konngol ay wa anani de ko ha Allah waɗa ɗum hasratan ko nimsa fi qulubi ɓerɗe maɓɓe yawmal qiyamati wallahu Allah noon yuhyi kanko woni gurnowo o yumitu kanko woni barowo wona joɗade haɗata neɗɗo mayde wona yaade warata neɗɗo wallahu Allah noon bima ta'maluna ko golloton basirun ko jiyo fo ijajikum bihi kanko woni joɓowo on wala in qutiltum fi sabilillahi wallahi so on mbarama e diine Allah aw muttum walla on mayi tan on kaɓaka la maghfiratun gande ko kafaragal min Allah ummaraɗo Allah wa rahmatun ko njurum khayrun anani day ɓuri moƴƴande mimma tajma'una ko dendinta ɗon ko dendinton e aduna ko wareede e diine Allah walla wareede masalan mayde e diine Allah ɓuri moƴƴude e ko dendinton e aduna wala in muttum wallahi so on mayi aw qutiltum walla on barama la ilallahi ko fewde Allah tuhsharuna woni dendinta ɗon Allah yaɓa on golle mon fa bima rahmatin ko sabu yurmede min Allah ummorade to Allah linta lahum an nelaɗo Allah newani ɗaɓe sanno wona yurmede Allah jikkuji ma ñaaɗanno ɓen ɗon ka wondude ma Allah wi walaw kunta faddan so tawi a laatinoma ka bonɗo jikku ghalizal qalbi tekkuɗo ɓernde mettuɗo lan faddu maɓe ceertu min hawlika sarama sa wonino looɓɗo maɓe jaaɓe goppuma ɗon ɓe jaalabi maɓɓe keddoɗa an goto donka ko kalɗa donka ɓe mbajiɗa ɗum noon fa'afu Allah noon wi saabu jurum muɗum addanma newanadeɓe ɗum noon fa'afu anhum yaafoɓe kala koɓe mbanma wastaghfir lahum imsinanoɓe bakkatuji maɓɓe lemoɗo yaafo imsinanoɓe mbele mi yaafoɓe an nelaɗo Allah wa shawiruhum disnoɓe fil amri alhaali kala ko nanƴa haaju disnoɓe ɓe wali yastanna bika beele aɗa nimtine hen wa kana sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah noon kasiru mushawarati lahum omo yewno disodiral e maɓɓe fa ida azamta sa disnima noon o wi waɗirni a pelliti fatawakkal alallahi wakkilu Allah mbiyeɗa noon ya disno kono kala ko pelliɗa e wat ene hawre welede Allah inna allaha Allah yuhibbul mutawakkilin Allah noon ene yiɗi wakkiliɓe en yansurukumullahu so tawi Allah walli on e anɓe mon anani dey hono no walde badri ni fala ghaliba lakum gande polowo alana on wo in yakhzulkum so woppi on o wallani on hono no wannowo yawma uhdini fa man zalladhi yansurukum min ba'dihi hol bawɗo walludon ko wona Allah aɗa daña wa ala allahi ko Allah tan falyatawakkal almu'minuna julɓe sene bakkilo yo bakkilo e Allah wa nazalat aya garo o jippi ko lamma fugidat latifatun hamra aywa sajjade waɗere hattanoma ñalawma walde badri ɓen ɗon ki yiide sajjade nde aywa masalan fa qala ba'du nnasi woode mabɓe kamɓe sahabaɓe biɗo la alla nabiyyu akhduha ene wawi taw ko nelaɗo jogui sajjade nde andi sajjade nde koye gangal he wonno ɓen ɗon ki yiide sajjade nde woodi biir ene wawi taw koye annabi o jogui sajjade
biyeede de Allah wi ala hoɗo mbiya noon wa ma kana li nabiyyin hananani annabi kay an yughallande wujjata hananani annabi jamfaade fala tazunnu zalika hoto sikki en annabi ne jam fo hoto mbaɗe noon sabu wa man yaghlul ya'ti kala mo jamfi ma addu bima ghalla ko jamfi ko yawmal qiyamati nyalawma darnga kala jamfinoɗo so tawi ko gertogal gujjunoɗa ma arade welningal walla e ngal siko dane ma e ngal ara tawi gujjunoɗa ko dammuwol ma arada towingol so kala ko gujjunoɗa yawmal qiyamati ma arada fawe dane ma ene wiya ay ko wujjuno o mana adda gertogalam nana ara goram danejo nana ara ɗum ɗo de ko mbaalu Thierno Demba wujjano ngul ara ɗo hen ma ɗum kala gujjuɗo ma ara ene wambi wi mo man yaghlul kala mo jamfi ya'ti so tawi portable kadi gujjunoɗa ma arada welningal e ngal sona e ngal sona ko mi ko portable alusi ومن يغلل كلام جنفي يأتي ما أدو بما غلق جنفي كو يوم القيامة يوم درن ثم توفى يبي كل نفس كلفتان ما كسبت كو قلنا وهم كم لا يظلمون بتوانيتاك أفمن اتبع يتي أون دود رضوان الله ولي الله دفتي الله جنفاك يتي أودو كمان با أما نندي إدوتو ديدو بسخدين تكر من الله أمراد الله بيغو غوتم ومأواه أون تفرد جهنم وبئس المصير روتر هم بيدو كي درجات بيدو darajuji be jeeti ko fotoŋaaji indallahi to Allah ɓeeɗo ko aljanna pay ɓe ko jeygol pay wallahu Allah noon basirun kanko woni jiyowo bima yamaluna keɓe gollata laqad manna Allahu wallahi Allah moƴƴanino alal mu'minina e julɓe id ba'atha fihim tuma nde o nelno e maɓɓe rasulan nelaɗo min anfusihim jeeyaɗo e maɓɓe o nelani maɓɓe malayka o nelani maɓɓe sara kulli o nele maɓɓe ko arabe on haalta ko arab yatulu alayhim ne dursito e maɓɓe ayatihi qur'ana Allah wa yuzakkihim omo laɓɓinaɓe e bakkatuji wa yu'allimuhum alkitaba mo jangina ɓe qur'ana wal hikmata e ñawaje gonɗe qur'ana sunna wa in ko won fi kanu kamɓe makkanaɓe ɓe laatinoma min qabli ko adi nelaɗo Allah la fi dalalin koye majjere mo binin feñje ɓe gonno Allah wi awalamma asabatkum musibatun yetti so tawi heeɓi on onon sahabaɓe ɓe heeɓi on musiba to wolde uhdi holɗum warede capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo ngande alqad asabtum on keɓino onon ne mihlayi ha yeruji mum ɗiɗi ñande walde badri on bari capanɗe jeeɗiɗo on dahi capanɗe jeeɗiɗo kamɓe ɓe mbarema ko capanɗe jeeɗiɗo onon on mbarema ɓe capanɗe jeeɗiɗo pourquoi sa oɗon suno ngande so tawi ɗum heeɓi on won ko ɓurno ɗum on dañino onon ne ɓultum gonɗo ne wiide ñande mbarano ɗon capanɗe jeeɗiɗo ɓultum mbiɗon e hawede anna hada holno ɗum ɗo woniranta min ɗeɗo gacce e ɗeɗo e ngaɗo koyera ɓiyo naw galle yerelen oryo ana wanna galle yerelen a faami kaɗo koyera ko min julɓe nelaɗo Allah ne wonde amen kaɗo koyere hepto min gonɗo ne wiide noon ɓul wiɓe seɓe mbi noon jaaboɓe mbiyaɓe huwa min indi anfusikum ɗum ɗo ummori koto mon onon mbaɗi ko are mon fof onon gadde mon onon gadde koye moɗon inna Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde ewa qadirun ko katan Allah wi wa ma asabakum yawmal tagal jama'ani ko heɓi on ñalamo mo pelle ɗiɗi ɗe kawri to wolde uhudi gande fa bi idnillahi ko muyade Allah wali ya'lama ha Allah anda gandal pendi al mu'minina ɓe ganduɗa enen gonɗini ha Allah anda ɓen omo anduno ɗum ka ɓeydo yananede tan ha wali ya'lam alladhina ha anda ɓen nafaqu nafiqeɓe hawa anda ɓen kadi ɓe ganda ko nafiqeɓe ko anda julɗo anda kadi nafiqeɓe wa qila lahum e ɓen wiyananoɓe tumande kooti ga hare Allah wi ɓe mbiyana ta'alaw ngare qatilu kaɓe ɗe fi sabilillahi e diine Allah ɓen nafiqeɓe mbiyanoɓe ngare kaɓe ɗe e diine Allah so ɗum ala awid fa'u walla duñe ga amen hayso kewendi tan gadde hayso kewendi tan kam ballo min kam kewendi hayso kewendi mumutiri yo ar kam jille amen hoto jeehe ngare hayso on kaɓa ngare ndente amen kam beele min keewa qalu ɓe jaabi ɓe mbi lawna alamu sanna emin ganduno italan hare lattaba'nakum mamin ndewanno e moɗon mamin ndewanno e moɗon ɓe mbawa hare sanna emin mbawno wallahi mamin ballonno on kaɓe ɗon qala ta'ala takdhiban lahum Allah noon ene fennaɓe Allah wi hum kamɓe ɓeɗo lil kufri keferago yawma idin on ñalawma aqrabu minhum ay keferago ɓuri ɓallade maɓɓe ñande hen lil imani e limanago jabdeɓe Allah ñande hen kefa kamɓe ɓeɗo nafiqeɓe keferago ɓuri hewde yaquluna bi afwahihim
Allah wi ɓe kaalata e kunude maɓɓe ko ma laysa fi qulubihim koko ala e ɓerɗe maɓɓe hay so ɓe mbawi hara ɓe garata wallahu Allah noon a'lamune andi bima yaktumuna keɓe cuuɗata e naafiqaako allazina no ɓen qaalu wiinoɓe li ihwanihim musidaɓe mumen to banggue diine wa qaadu ene jooɗi jahani jihadi kañum en jahani jihadi naafiqeɓe ɓe jahani jihadi ɓe eɓe kalde e bandiraɓe mabɓe l'islamiyankoɓe ɓe mbi ɗumen law ada una sanno ɓe ɗoftinoma min ɓe jahani walde ma qutilu ɓe mbaretaki ɓe mbi sinno ɓe jahana walde ɓe mbaretaki Allah wi ɓul wiɓe fadara u duñe an anfusikum ga koye mon almawta mayde in kuntum sadiqina ɓayde oɗon gon wona mbiɗon so neɗɗo yahani jihadi mayata je oto maye noon joɗɗe ma mayde ŋerƴi on joɗe ɗe a faami o warada annahu nazala bihimul mawtu wa hum fi durihim wiyama kamɓe uudi naafiqeɓe jooɗinoɓe mayde tawiɓe to galleji maɓɓe fodde capanɗe jeeɗiɗo e maɓɓe maayi tawa haare ala ñalawma wolde uudi o ay capanɗe jeeyi waranoɓe uudi ɓe julɓe ɓe kamɓe naafiqeɓe jooɗinoɓe ga ɓe jahani ɓe ɓe mbi sonno on jooɗinoma on jahani de onona on mayata kamɓe ne capanɗe jeeɗiɗo e maɓɓe maayi ɓe gandina kam wande jooɗade addantani ɗo wasde mayde aya garowo o woni sababu mum anna shuhada alladhina qutilu sahodinnoɓe waranoɓe jihadi lamma ra'aw ma ra'aw min alhayati nde ɓe jeehi laakara ɓe dañi e ko ɓe dañi ko to banggue gurdam wor rizqa wan na'ima ɓe dañi neema ɓe dañi arziki addaimi mo gasata qalu rabbana kamɓe wonɓe laakara wonɓe to aljanna ɓe mbi joomi amen may ɓe jihaadi wonɓe to aljanna ɓe mbi joomi amen wa man yuwassilu khabarana li ikhwanina al ahyaa emin ñaagima dokka min ɗo leteruji emin jogii leteruji min binda bandiraɓe amen wonɓe aduna ɓe min kalano ɗumen komin gone dow mum ga ko dokka min momen mo ene yettinana min nelal fewde e maɓɓe Allah wi ɓe faqala lahumullahu ana Allah wi min mam yettinan on ablugu khabarakum li ikhwanikum leteruji ɗi bindi ɗon faxiji ɗi ko min nawanto on ha to musiɓɓe mon wonɓe to aduna faqala ta'ala Allah haali aya garo Allah wi julɓe ɓe wala tahsabanna alladhina qutilu hoto cikke ɓen waranoɓe fi sabilillah e diine Allah ama watan ko mayɓe woto cikke ɓe mayani de bal ɗaccu kay kamɓe ahya un keɓe wurɓe inda rabbihim to joom maɓɓe arwahuhum ruhuji maɓɓe fi hawasili woni koye pulki yurin diwe khudrin bulaji tasarahu fil jannati haysu sha'at diwe ɗe ene ora aljanna kala ɓe jiɗi yurzaquna eɓe garzigine eɓe ñaama e ɓesnoje aljanna farihina eɓe belti ko Allah rokkiɓe ko woni bima atahumullahu ko Allah rokkiɓe min fadli ɓuran mum ko hum kamɓene kadi yastabshiruna eɓe beltinira billadina e ɓen ɓe ganduɗa lam yalhaqu bihim ɓe ganduɗa cuwa ƴenguitade e maɓɓe min khalfihim wonɓe caggal maɓɓe eɓe kalan ɗumen nemaji ɗiɓe gone dow mumen wonde Allah khawfuna alayhim oto kulol wone maɓɓe wala hum wonani kamɓe yahzanuna cunoto lakara oto ɓe cunoto lakara ɓe kulle aduna wonde ko woni ga ko seɓe tawi ga ɓe beltoto yeɓe belto صدق الله العظيم فاتحة صلاة الفاتحة